Assalamu alaikum information internationale ara on salminama en artay do kumpite didi rek wonde urgence surtout arande dem ara tobbe de marten do ko yewteten fi mun kon ko saifon balde argol makko senegali ha concert makko on lataaki pay concert yenna emilia devant le public e gimari sanya imo yahuno conference de presse e parti politique ton e togo be agresimo are ko den non tobbe marten ko labbintinto den do expliquer ko honno yari e ko honno woniri haray ko guinée sénégal wonde yewde fi mon premier on taw haray hidon andi o wiyete do gimari sanya député jo sénégalaise en même temps député jo CDAO représentant de Sénégal haray don andi don andi hande haray mo invité no ton et togo et len sengo parti opposant jo wondo ton o invitono mo fi conférence de presse be yehi be jindina der ton fo kala ko be naba fi wadugol conférence on lamugo ara inna ona do wadete kala ko be yari be eggine kala ko be yari be eggine be mi don be yehi don nokko gobe fuddi wadde don conférence de presse on ontuma l'hymne national de Togo on fuddi wadde après andirun non fo immoto daro wawbe yimude be yima be wata be jento fi okugol teddungal l'hymne national on babe hewti l'hymne national on fuddike o inni yo fo immo daro e der ko be dari don wobe kere don probleme ji habe bugoniri julle ko e der mum e hawri e makko be agresimo be gagnimo be tampinimo modja nini himo naba ton e clinique nokku goto dun do non haray ko hondum kireyata entre Senegal et Togo ba hiden andi en fop Guimadi Sagna o etuma ko yahno do CDAO ko ensemble representi ton Senegal ko 16 CDAO ko député ben fo fotata do yewta bidon andi o défendre no modja Guinée o halno problème ci di dumbuya wonno wadde din opposant be woni radade ben angal droitji wondi ton din o halno fi dumbuya ko laami jongo laami hebi hande ko combien de perso woni ko waraton o défendre no Guinée o défendre Togo population Togo on o défendre no population ji buy e der Afrique de ngandi Guimari Sagna kanko wana intérêt mako personnel o wadata so yi hay Sénégal o habida e police ben tout temps ben nangaymo be soka kono si o yehi ko ensemble national mabbe si o darike ton anana himo kasa fi droitji mabbe din oyna ko be wana yobede kon hino fandi be hana beydanede hiden andi on do wana fi hore mun tu woni kasande ko fi fow se ha goddo nangete sokama saxomen se ala ko keso hara hino ngaldini boy a immike kada yehi ko hanu da halde fi makko a hali fi makko don a inni himo du'a hettude hakkeji makko din on do wana intérêt personnel woni habande Guimari Sagna ko do be yata nini député d'africain ko do won député jo mananta hore ma o habana africain be fop wana o ma o haray sengi mi kedon en artay saifon balde don andi himo marno ga concert hakkunde makko e miya gise kono wobbe inni anda sitay mufu mafa natali e mu'un ko sabu miya gise meda publicitude wala meda hollude wondema himo mardi concert hakkunde makko e saifon balde banon arama ha hewtama natama ha hewi saifon balde taybe yobalimo mbodi din don andi sitay be signi di e ma contrat be jonnete avance be jonni avance Saifon o hewti do non andi son signi di e formateur jo fi imagol e pays ara e pays zuwa don be jonnete avance ado a arde jonnon si tawi a immike a ari ha a hewti wobbe ko ko der auto avant de be jippade si tawi ko jippi ko airport o ari ha o battike hotel on ko du'a werude don wobbe ko don landoto heddidi din e avance ji din si o jippo o yaha ko hotel wobbe acce ha nata ko hotel yaha ko concert wobbe kad non ko tuma be arti wosi be jonne jonnon Saifon nandi fami dun do na ko yarata yeso ni o demandi yo be jonnutu mo mbodi makko din fosi o ara o jawa ko pojon baa haali dun non haala yani hakkunde mabbe ha Saifon inni ala latinde concert on ala jawgol parce que ha e 5 heures du matin hay goto yi ali Saifon ko hore pojon Saifon arali yimugol ko e der mun non pay kun sare immi kalmugol yimbe be won be der to mem ba wona mo kala famata ko honno situation ji di wonirta ko e der mun yeddondirado ha pay kun sare yenna mawbe sabota jasina neddo mondanta hore ma harimo habande lenyongol depi duubi mo wadi riski makko hidon andi fewon do pay kun sare hino miijo goddungo si wona hotugol gene e jonnon kanko o wadde dun non fop wona mo kala andi ko honno Saifon balde iwri ko honno wadi ha o arali hani o ari kalmugo yimbe ben kono e der mum yimbe ben faamalimo ha sonko wadi seeda ha police ben ari bugi der ton gaz lacrymogène yimbe ben sakondiri
barmi be wajoni hebike e mum minani himo explica wondema wodi fusado ton hore motawata ko ino sanjo o anda hay fus haaju makko ala e ko gere wadete haray hay big soul kanko tigi o haali o inni promoteur be hebi droit accude ko be woni wadde si a haldidi e grand artiste jo a déplacimo pays e pays si a wawali mo yobude fop de wotere yande si o immike o ari ha o hewti ko peyi ko nodduda mo don si da jonno mo avance si o hewti rek adonde o yawdo yawa ko pojon haray yobu mo buri makko din fow haray ko do woni normal on kono naya itu goddo ko itata mo adda mo ha do joddina mo ha ernde falda o inna a yobata mo walla inna yahu ara si mi yobama dun non fow ko mankude respect haray ko dido information ji marden do haray en si buri do seeda kadi.